Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Bayawo Pindi TV bisimilla monni ruɓɓindu jaydele moɗon no dañi toon ɗum subaka foof amin dañi weltare kadi huccide e moɗon oɗo subaka alarba hande goto fof noon salminama e inde kono on manama e jettode serenɓe men yejjitaka hay lawol gotol goto fof salminama juurama wertama juuɗe gam dañde duwaw ko ɓanimon debbo Aissata Ndiaye ne wonne banum gorko Amadou Moussane bisimilla ma mbanimba Aissata Ndiaye a salminama no fewi a ñaganama Allah moƴƴere kono kadi mi wima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salam. mbimami ni tan ko lewru rewɓe asir no moƴƴi inchallah a toñatake kono noon ñande tan jiiɗa 2 avril ando a dañi haaju de avril ko lewru indépendance de mi jaɓi mboɗo wawi acci wadde ha wona le 5 par ce que fête indépendance o ko le 4 donc mboɗo wawi accude ha wona le 5 inchallah le 5 ɗum noon caggal calminali tedduɗi ɗi calminmami Aissata ko salminde kadi aussi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe calminali tedduɗi ɗi calmintemɓe kala subaka sababude ndeɓe coftal ngal ɓe jogui gam darde en gam kadi wadde commenté kala e saaha e kadi hokkuɗen hakkillaji no fewi eɗen jetta Allah kono kadi eɗen jettaɓe Aissata Ndiaye ɗon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri hen tengtude ha hande e gueɗe rafi coronavirus ina ɗo tigui ne wayno woni e dame leydi ndi kono kadi ne tawe hen e nder jandeji meɗen hande ko ɓuuri hen ko hewde koto banggue dawrugol to banggue laamu ngu e to banggue lundiɓe ɓe foof ina tawe e nder jandeji men hande noon tigui Amadou wadde Vox Populi uddita damal ko nden ɗon tigui udditirtene oɗo subaka hande ɗum ɗon noon oɗo saaha ina fada tan ko yewti ko e test woni ƴewdo kay caggal nde ƴeewa e calal balli mabɓe kamɓe France naɓe ɗiɗo e kuluhuli jogadi ko yewti e banggue coronavirus tawi noon hen goto tawa ko toon to Tamba goɗɗo ko toon to Kolda saabi noon jayde wi oɗo saaha hande e yimɓe ɗeɗo guure ɗiɗi kala ina kay goni e ŋore e tawi noon ko rafi biteɗo coronavirus to Kolda noon jayde ne sifo wonde ko touriste goto won tan yilliyanki e kañum tigui ne wayno udda e nder suudu muɗum woni ko wiye tan haɗa tigui yaltude tawi noon ko chambre hôtel no dañno jayde wiri to Tamba noon on ɗon ko neɗɗo go tigui cankiɗo ne yara e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi kanko noon o ari ɗo tigui e Dakar ko ñande tati lewru ndu eno wiri jayde kono kadi o rewino toon to campement biteɗo Gouloumbou ɗum ɗon noon addi toon tigui jiiɓor no fewi e kuluhuli saabi noon gouverneur mo Tambacounda oɗo saaha kay waɗi en quarantaine ko tolni e touriste en sappo tawi noon ko capanɗe tato woɓɓe kadi kañumen tawi ko sikkaɓe tigui ene wayno memodiri on walla tigui joddime makko toon to campement mbo Gouloumbou e wiide jayde ɗum ɗon noon saabi oɗo saaha hande hakkillaji kala nana kocciti toon to institut Pasteur gonɗo ɗo e Dakar gam tigui sabbade ko yewti ko e jencude ɗin ɗon testeji jayde l'observateur nden ɗon jayde no wayno arti koye o rafi biteɗo Covid-19 no won hen gandiri hono coronavirus jayde wi tan oɗo saaha hande ne wayno ko kuluhuli goɗɗi kiisi joga e ko fate banggue on ɗon rafi ɗum ɗon noon hollitama wonde kay ko ɓeɓe ganduɗa ko hutortoɓe cigarette woni tan jawinoɓe kañumen tigui ɓuuri joganede kuluhuli ko yewti ko e banggue yawde hebde o rafi biteɗo coronavirus kono ɗum ko noon hollitama wonde to banggue gonka Sénégal naaɓe wurnoɓe wurɓe toon to Wuhan tawete ko nder leydi ganduɗa ndi woni Chine ina tawe hen kono kadi to banggue faggudu hollitama wonde kay maɗum jibinan tigui hono caɗele mawɗe wonde leydi men Sénégal e wiide docteur Abdourahmane Diouf ene tawe e hello tati e nayyi e joyyi e jayde l'observateur kono ɗum ko noon Aissata ina tawe hen kadi toon to Thiès ko won ko hesɗi tigui walla mbiyen won ko feeñi e wargo hamnigo e Mariame Diagne jayde wi noon omo ganduɗa ko Assane Gueye woni barɗomo ina wayno tan meeɗi tigui nannede kaso kono ɗum ko kadi jayde arti e hol tan destin manam kay hono sifa oɗo suka debbo mo duuɓi 25 baraɗo hollitama wonde kay o lombi ko hakkude mawɗo mo duuɓi 6 kono kadi e suka jiɗɗo mo duuɓi 36 ɗum ɗon noon on ɗon ni mo ganduɗa ko cuddiɗo walla mbiyen ko joom galle makko wiyete ko Cheikh Faye on ɗon ni ne wayno joƴini tigui ko wiyete ko hono plainte fewde kay omo ganduɗa kam wari cuddiɗo muɗum ɗum ɗon noon kanko on ɗon hono kanko on ɗon joom galle ni ne wayno o suuti hen konnguli so wiide wonde oɗo mo ganduɗa ko Assane Gueye ne wayno itti tigui feccere e makko e siftinde noon kanko cuddiɗo omo ganduɗa walla mbiyen kanko tigui joom galle hono Mariame Diagne hollitama wonde kay ba makko o wiyete ko général Waly Faye tawi noon ko gandaɗo tigui to Sengo Armé e jamonuji ɓennuɗi non tigui
Jayde Le Soleil jayde gendire nde wayli sawru mbaggu ne wayno nde ari koye jillu cihlagal ɗum ɗon noon ko hoorejo Oumaro Sissoko Embalo tawi noon ko hoorejo dowla Guinée e Bissau cuɓaɗo kesso kañum tigui yilliɗo e leydi men Sénégal ɗum ɗon noon jayde tan ina suuten ko guuri suyide wonde Dakar kay ina waɗɗi ɗum ina wayno wallude Bissau ko guuri jaaji ina tawe e hello tati e nder jayde gendire nde jayde Las quotidien kañum ari koye alhaali Khalifa Sall ɗum ɗon noon koko guuri makko ɗiw suuti tawi ko dabɓi kono kadi kaaloji ko heewi so wiide wonde oɗo saaha kay omo ɓama tigui pellital makko e hoore makko tan e juuɗe ɗum ɗon noon woni jayde ko suuɓi tigui ne wayno feññinde tawi noon ko Mooso Yagngo tawete hen omo ganduɗa ko gonnoɗo ɗo maire wuuro Lamorgo ngo hono Dakar ka goɗɗo o ina tawe e nder nde jayde witede Las quotidien woni Karim Wade ɗum ɗon noon kanko Karim Wade noon oɗo saaha kay o heeɓi tigui weltare caggal nde wayno nde avocat ji makko kay keeɓi polgu wonande to banggue laamu ngu e haala wonno ko lombino hakkude mabɓe toon to Monaco saabi noon jayde wi tan oɗo saaha hande ko Karim Wade nana tigui jogui doole ko tolni e laabi sappo ɗum ɗon noon ko yidde wi tan ko tolni e laabi sappo kay kanko ka avocat ji Karim Wade eɓe poola laamu ngu to banggue caggal leydi jayde losko enquête nden ɗon jayde loski oɗo subaka hande koko witi koye juɓɓingol sumgoji ko noonne kadi e ƴewde suɓade neɗɗo mo ganduɗa o tawi kay wona dawrugol yanke kono kadi wonna e laamu ngu hani e lundiɓe jeeya saabi noon jayde wi tan ko toɓɓere nde ganduɗa nde wawa tigui laatade kono kadi jayde ne siftini yimɓeɓe konngudi mawɗo leydi ndi haalno hitande ujunaji ɗiɗi sappo e jeetati 2018 so wiide wonde kanko kay ne wayno o ittata ɗo omo ganduɗa ko Ali Nguy Ndiaye e juɓɓingol ɗin ɗon sumgoji kono kadi Déthié Fall tawi noon ko lando opposition o woni holiti wonde yidde makko tan koyo neɗɗo mo ganduɗa o kay ala kay ko wiyete ko hono punoriɗo ajjude ne wayno yuɓɓin ɗin ɗon sumgoji kono kadi Cheikh Sarr tawi jeeya ko e landa mawɗo leydi ndi holliti kañum ni oɗo saaha kay yo yimɓe paam tan kala leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko joguiɗe démocratie e nder windere nde yuɓɓinta ɗum tan yuɓɓinta sumgoji ɗi ko gouvernement o wona ɗum ko kadi ɓe ganduɗa ko société civile en kañumen yidde mumen oɗo saaha koyo foof irtodira tan wona e pamodiral élection ngaji ɗi mbawa yuɓɓinede no hannirta ni quotidien le quotidien nden ɗon jayde ari ko e ha joni kuule walla mbiyen membitagol yogo e kuule tawi noon ko e nder wuuro Lamorgo ngo hono Dakar Aminata Mbengue Ndiaye ina wayno jayde wiiri ha hande ina heddi tigui e konngudi muɗum sunnoɗo e wiide makko noon ko yimɓeɓe tigui goni ko pamani ko haalno ko ɗum ɗon noon ha hande yidde makko tan e wiide makko mo heddiɗo kono kadi hay guure mawɗe ɗe gonɗe e nder leydi ndi kala ina poti e hebde ko yetti on ɗon fannu ina tawe e helle joyyi e jayde quotidien le quotidien jayde libération nden ɗon jayde ne wayno arti koko hesɗi kay e ko rewno ɗo e dumunnaji ɓennuɗi saabi noon jayde wi tan ne wayno ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗi piññitime oɗo saaha ko yewti e alhaali ɓiɗɗo mbiyen tigui hono tiggu baranoɗo tawi yaranno koye hitande tawi noon wujja ko toon to Niakhar kono kadi rutta wara ɗum ɗon noon jayde wi tan on ɗen ɗon gueɗe kay yewti ko e sacrifice tawi noon baɗɗo ɗum o wiya so tawi waɗani tan ko jinneji tigui tampinta ɗum kaddi gurdam ko goɗɗin jaajƴi ina gasa mayne gartu hen ko ɓoyata ko so Allahu lamɗo jaaɓi noon tigui Amadou jayde stade uddata damal ko ɗon uddirten robinet men jayde jeewoɗo subaka hande jayde noon wi tan ko Ligue des champions tawi noon ko huitiéme de final retour holtama noon wonde tan oɗo saaha kay ko tabal mawgal fadana wonande ɓeɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ɗiɗo hen goto huccodirta koye Atlético goɗɗo huccodirta koye Dortmund ɗum ko hande Liverpool et Paris Saint-Germain holtama noon wonde tan o saaha ko mission noddirteɗo remontada ɗum ɗon noon Sadio Mané e Gana Gueye alay saago tan ɓe ƴetta peeje pellitte gam kay yidde ɓennude walla mbiyen hebde yawtude e dawal bitegal quart de final saabi noon oɗo saaha jayde wi ko Paris Saint-Germain ina kay ina jogui kulhuli sababude mo ganduɗa ko fewde e Mbappé kono tan Haaland mo ganduɗa ko toon to Dortmund to fettata on kam ina jokki tigui wadde tabal mum mantinigal Jurgen Klopp kañumne holiti wonde tan ma andini yimɓeɓe wonko ɓe janggi e potiral mabɓe garnal ngal Thomas Tuchel kam heblinta kippu Paris Saint-Germain e wiide makko kay oɗo saaha eɓe jogui tigui hoolare gam yidde wawde fiide o kippu biteɗo Dortmund ɗum ɗon noon ko woni yesso ina gasa tawi daɗani guite kono goɗɗum ko ganduɗa ina hesɗi e Ligue des champions o ko Tottenham bo Mourinho kañum tigui fiya labtogal tawi fiiɓe ko kippu Allemagne naaɓe o biteɗo Leipzig saabi noon Leipzig e Atlanta kañumen jawti e lawol gasnol ko wiyeti ko e quart de finale Ligue des champions noon tigui Amadou ko stade uddata damal
tigi udditen damal gongal walla mbiyen e ɓoore wonde fayi tan e banggal fait divers meɗen walla mbiyen gueɗe rendo hande noon a waɗi ɗum annoncé joni joni woni tan libération ɗo bone ganduɗa waɗino e balle ɗeya kono gasa joyi lewru colte jaltuɗen ndu wonno oɗo ɓiɗɗo debbo kanko warnogel ɗo cukalel nototogel inde Ngor Senghor ɗum noon Amadou mataw tan o wi ko ceerno nannimo hen walla mbiyen charlatan maro ko sheyɗan tan sheyɗani tigi Amadou nannimo hen saabu ko kañum hollimo kalis wimo sa yiiɗi wonde joom kalis ma mbara cukalel kanko noon o wino o wawa wadde ko way noon kono tawi ko ceerno o rewimo mataw wimo sa waɗani ɗum ma jinneji ndewema aɗantana Amadou kulɗo reedu so hulɓinama ala ko yiyata sona yomi wat bone o ko tawatami hen foof tawami hen tawa mataw ko jinneji o ɓuuri hulde e police Aissata ko wawi wonde foof sa yi en kutorima konngol seyɗani ko ɓeɓe ganduɗa ko ñengotoɓe aɗa neɗɗo ñengotoɗo kala e saaha so tawi en batti film o oɗo debbo mo ganduɗa yettimomo holli ɗum kayisaji to banggue ñengade biyeji ha heewa yeeso muɗum wiide wonde so tawi a waɗi ha sabanagam o gona milliardaire ɗum ɗon jibin ɗeɗo caɗele caggal mum o wi ɗum ko yo war no mbiruɗa ni wi wawa warde kono won konngol ngol hutori ha ngol hedde hakkille makko hankkadi no ronki jaggude hoore makko alay saago o wara eno wiiri kanko miya woni tawi konnguɗi ɗi resdi tawi ko policier ɓe kadi ko konnguɗi ɗi ganduɗa ɗi ko konnguɗi cuuɗaɗi ɗi haalniɓe wan noon ko fate banggue ko wiyete interrogatoire manam namde ko wiyete wargo ene jogui no waɗirte ɗum ɗon noon saabi o resdiɓe ɗin konnguɗi kono kadi saabima ha on ɗon ñengotoɗo fowama junggo kañumni eno jaayi ɗi mbiri kono Aissata artude e nder haala ka ko hunde nde ganduɗa vraiment ene metti ene hulɓini par ce que ɗo neɗɗo yahata ha wiye sa warani neɗɗo ene wayno a heeɓa a wonta milliardaire ɗum ko goho walla sa warani neɗɗo ma jinneji koɗ e hakkille maɗa kanma deje kaadi gurdam ma ɗum ɗon mbiɗa sikki déjà ene yona erango wonande fewde yimɓeɓe wan noon leydi ndi ko leydi julɓe kadi neɗɗo foof ina foti ƴettude gueɗe mum kala acca ɗum e juuɗe Allah wasa ne wayno yowitade hay nokku saaga yidde wonde milliardaire mo hebbi arsugo muɗum wujjat te kadi so wujji heewi wottidade koɗo boni hande o so tawi ceerno ne waɗannomo milliardaire mbiɗa sikki tan tawno kañum woni milliardaire mataw jotta ko ɗo ene fiye ceede walla jotta ko ɗo ene waɗa goɗɗum woni omo ganduɗa ko ñengotoɗo ɓe mbiɗen donc noon ko hunde ganduɗa de ene hulɓini hande no fewi kono kadi e wiide rewɓeɓe surtout yimɓe utilisé oɓe kala e saaha ene jaaha mo gandi ganda nani ceernel ari ceerno ari foof nan dogui ne jaaha ene jettoɗo ɗumen ene ƴeewno ga ha ɗeɗo gueɗe naata hen vraiment wona hunde jon Amadou aɗa andi hande wileɓe ɓe ko noon wiyetede aɗa andi hande ene heewi hen ko ganduɗa juwata tan koye psychologie neɗɗo woni e hoorema ko hen andata ko holi neɗɗo gonɗa e kadi ɗo hakkille ma tolni ko ɗon tan ɓe natata e haqqille ma ko jiɗɗa nande ko ɓe kalanma ɗum ɓe mbadda hen kadi hulɓindema saabu haɗa ɓe wadde feere haɓe keeɓa kalis ma ɓe kulɓinma saabu soɓe mbima liggey nani e ɓandu ma jitta ko wadde feere no liggey o fotiri ƴetta foof aɗa waɗayam wiyan so wone ɓandu jomum walla kam so jomum soɓe jiiɗi fundude jomum en tout cas mais foof aɗan joodi kam tan ay oto jofami ke sa woppa miit jokku ala probléme non mi jobaki ɓe e kay wadde so nangi neɗɗo o aɗa ndi natta koye haqqille neɗɗo pamodiri awru aɗa natta koye haqqille neɗɗo o koye psychologie o watta joué ko ɗum saabi hande ɓe mbawa wiide neɗɗo ko an hande joguiɗa ko walla ɓe mbima liggey nani e ɓanduma e ko way noon so waɗi ɗum jiyata ko no liggey o waɗi ha fuusa walla mbima sa yiiɗi dañde ɗum ɗo de mbeɗa wawi hen naggam an haqqille ma foof ko hen wonata ɗum ɗon noon yimɓeɓe ne poti artirde hen haqqillaji mumen Amadou saabu mo garɗa wiya hande sa yiiɗi naggam gaddata ko naggam so tawi kañum ina wawno ɗum ko hoore mum adorto ɗum hande saabu a yahat walla ceerno mo ganduɗa hay joom suudu mum waali fiide ɗum ha ɓiiji garami waɗa haalna ɗum probléme joom galle a tawa kañum ɓuurma hewde probléme aji hande wadde noon ko wayni ne muusini boni so wargo dañi tan Amadou te affaire ko wayni affaire wileɓe ko way noon hande koko yaaji banggueji ɗi ne yaaji
yaaji ne yaaji machallah amin mbawi subaka fof pinen jetten hen goto branche kalen hen tawa gasata ɗum noon addi ɗum ko boneji mbaɗi ni wattinto hande rewɓe ɓe ɓuuri hen wadde exposé saabu hande hewɓe ma punte ha keeɓe ɓe gono sowiɓe jeema bonnude diidi ɓeɗo dewle mumen ndewa hen bona tawa ko mbatta ko ni tayani ɗum Amadou ene wodi Aissata hayso tawi hojomaji meɗen nana jaaha eɗen jafno tan ko yidde artude ha ɓeɗo famminde yimɓeɓe ɗum ɗon ko ganduɗa oɗo sokute bo wannama ɗum wona e teyade ɗum saabi noon laamu ngu rewi ha jaggi oɗo mo ganduɗa ko ñeggotoɗo o saaha nana e juuɗe lawol kono kadi eno hunde haalira ha ɓeyda famirede hollitama wonde won client makko mo joguino kanko on ɗon ñeggotoɗo o wi yo oya wat o wurti ɗum yo wat beele waɗa à la place e auto ɗum ɗon noon aɗa andi wona hunde moƴƴere kadi cuulel ngel ganduɗa warama ne yaara hitande kañum ne wayno o yooɓi ko ñamlaki presque par ce que ala ko wi ala ko waɗi so tawi wardama hono ni tawi koye gueɗe sacrifice mo ganduɗa ko woni rufta ƴiƴam pour wooda ko heeɓi ɗum ɗon wona hunde moƴƴere kadi julɗo en tout cas fotani jabde nadde e joga e gueɗe ɗum ɗon woni tan ko wasde gonɗinde neɗɗo Allah o ina ɗo Aissata Ndiaye so tawi neɗɗo gonɗini Allah hayso neɗɗo telinima ɗo hene komi anda wiide waɗi yeeso ma ɗo mbatta ɗum ko haydara par ce que eɗen gandi wonko foti wonde kono kadi wonko wawa amnade e aduna haysa jeƴƴinama ɗo hen wahande milliard uji to banggue dollar walla to banggue euro walla to banggue CFA wonko foti hawdema ha heewi ko wona gueɗe kalis ha ko jomum ina wayla mbaadi mum ma ina wayla jikku mum walla ina acca ko waɗanno to banggue l'islam yankagal ene yaaha ina waɗaya ko ganduɗa ko yoɗani yo yimɓe gartat hakkillaji mumen ha moƴƴa Aissata noon tigui Amadou yo yimɓe gartat haqqillaji mumen ko ɗon guddirten roɓɓindu Diaydeli meɗen tottude won aadi janggo so Allahu lamdo o jaaɓi ko wiɗon tan yo Allah waɗanin jaam ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Anne ko Mansour Sow caatu walo heɗanno ene banggal caméra o Allah jaharamon jarama